sababule mbede heewi wiide wonde ne reedu musoro haanani warti duddu haani warti duddu lutto wona jaakare ko duddu musa ma reedu jibini hen holko dum firti wonde so pulaago holli yontede so pulaago holli ndimaago so pulaago holli jaamaragal so pulaago holli danyal so pulaago holli gandal dum do kay ma taw ndiyam ko ko ummi e cangol tan hooti e reedu maayo kono kay dum do kay ko pulaago ummi no ko pulaago wonno ko don tawa ko don woppade seydi ba sikke ala kati hono joni joni tan ko musiddo meden binene men jobbo bari ko wi ko wonde ne fulbe so tawi be gandino koye mabbe nden be de sikki tan ma wot ko figirani be e heddi non pulaago non jaba ene jaba toñede kono pulaago jabata yawede nde wonno toñange ene yafo kono yaware non to ustudi neddo dum don non dum wadi en darade e wiide wonde ne kala ko ene usta pulaago en gala hen en jaadani hen sababu ni gol do leñol ko leñol gol ganduda gol ko Allah fewndani gol hore maggol wana neddo fewni gol wana leñol kati gol ganduda gol ko jibina gol e leji sababu ni ene heewi wiobe wonde ne fulbe jalti ko arabebe wana gogo ko arabebe jalti e fulbe duubi ujunnaaji joyi temedde jeedidi ko fulbe kecci arabebe ene anda leñol gol wonde ne ko be hasuru yankobe be peñi gila e yonta annabi idris hakkude annabi idris e baba adam ko duubi ujunnaaji didi e temedde didi e nogas dum don non hanne gol do leñol so tawi kati neddo wi ene askitina gol egypte wonde ne haalani tarikh fulbe haali ko e guru fulbe sababu ni fulbe kecci egypte nde wonno egypte sosi dum ko biite do misraim ko tanigel annabi nuh te annabi nuh on mo ganduda o kanyum jibini sham e ham jaati ko ene wiera ken on ko pullo dum don naso tawi en gari ha yonta annabi ibrahima kadi jom suudo mako biitero hajar on ne kadi ko pullo annabi ibrahima jibini ishaq jibini yaquba jibini biitedo laway o do ko pullo laway jibini fahad jibini yasar jibini imran jibini annabi musa e annabi harun kono kati ha joni kanko annabi yaquba kanko jibini biitedo ruben jibini datal jibini namu yelle biitedo pallu o do pallu addani en wiyede pullo sabu inde de koko nyawna wadde wana pullo biyeten den goddo leñol ko gol gonnugol ko adinde fiitotobe becce en biya ko wodbe en go nde wonno ko en wodde gilane godal ene wela ken heddotobe wodde kati do godal weli do ken heddotobe wodde ha godal gasa wala ko wodno gasa heddo goddo ene wodi ne wonno ko goddo mo wodnaka mo ittidake e godal mum ko on wodni en dum non ko en wodode.